Jamde sappo e tati ɓuriya e nder poridaka Mamoun diwa rewo Funangue Guinée sa'i goto tesalit wuro e rewo Mali. Oumouba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on salminama bisimilla mon yo kabaru men ñalorma e juma jeetati lewru coaɓoru toɓɓe mawɗe ɗe Mali gila kuliyankoɓe e jinim e murtuɓe e fila nangi nokkeli hewɗi laamu ngu no etade heftugol ɗe diwe e munno tawa e kidal tesalite e nokkeli goɗɗi ɓe halfinaɓe kisal Mali no yiɗi ittude uddere ɓe waniɓe fitina e ko waɗi kon Bamako lamorde leydi ndin ko fewndi e nini Mali ko ɗo joni e o kabaru men Tchad yimɓe jeetato jeeyaɓe e nde e ze e kappa fedde lundinde laamu fawama e kasongo ɓe sokkete duuɓi jeetati ko noon tañiri hande nde ñawore suudu ñawirdu mawndu ndu e nokkure e jamina e bambamɓe e ɓe tuumaɓe e bangini metta maɓɓe dungal pellital e yahay nden tuma kalede e janane Amérique e Iran kala e mon no tumirde oya bonnugol nanodire waɗade fiino nde hare e dartinire hakkundeji maɓɓe dewlaji dettuɗi Amérique acciti fettoje maɓɓe nokkeli hewɗi Iran ɗum koye ɓawde Tehran men fampi e fettoje mum e dow ɗelaɗe ndiyan Amérique e ngol lawol fandu Hormuz ko ɗum woni toɓɓe mawɗe ɗe bisimilla mum Faymeniyo bisimilla mon ka RFI fulfulde udditiren kabaru men on Mali e gila kuliyankoɓe jinima e murtuɓe e fila waɗi piyanɗe ñande nogay e joyi lewru yawtundu ndu laamu fadde ngu no ettade no heftira e doole ɗum ko fino ɓe hettira ɗe diwe ɗe ɓe bona annuyeɓe fawi juuɗe mum tentini wano gaddi walkidal kono ngu hino eto hettugol walla ittugo uddere e nde ɓe kuliyankoɓe waɗi e Bamako lamorde leydi ndi tal no artanayi ko fewndi Mali are waɗnde hanki hakkunde kono Mali e kuliyankoɓe jinim to sori bogu diwan kita saabi ha hande lawol kita faade lamorgo ngo uddita e wi seedeɓe seede goɗɗo kadi andani wonde lawol narena ngol udditama woni lawol Bamako faade Guinée ngo ɓeydi hen wonde o saaha wat boniyankoɓe ɓe ko laabi tokosoɗi ɓe ketti kono mawgol ngol ina hande e juuɗe konunkoɓe leydi ndi goto e tawaɓe e syndicat ji dognoɓe autoji tengtini o kabaru o wi wonde autoji iwɗi Guinée naati e lamorgo Mali woɓɓe mbi o saaha laawi faade Bamako foof udditama ha heddi lawol jeema siftinde ko ɓuri kamionŋaji jeeygu e autoji jolnuɗi yimɓe kono tolno e capanɗe duppama ñande alarba ɓennuɗo o e laabi jokkodirɗi lamorgo Mali Bamako e Guinée Sénégal Mauritanie Côte d'Ivoire ha tengti noon e dow laabi hono Gogi Jeema Keñoroba e Buguni kuliyankoɓe ɓe noon jaltinini vidéoji ɗoɓe duppata ɗiɗo autoji ko jiida e ɗum ko wañoɓe hono dozo en mbarama kono tolno e capanɗe joyi to diwan Bandiagara kono o saaha noon banggue funnague leydi ndi kam ina deeƴi taw